on calminama yeeɓiyankoɓe heɗiyankoɓe hande ko ñalawma tidnaɗo ko fate e radio radio noon en mbawa haalde ha bandiraɓe paama nafo e mum nde ara men nde yiita e aduna o nde yiita e Afrique holde fuɗɗe Sénégal taw en duttaki e nafoore nde joguinɗen hanki nde galano radio ji nde wadde ko nden paami tan holko radio nafanno en e nder leƴƴi men ha tengti Afrique ko ɓuri heerade e leñol men ko adi radio no ara neɗɗo ɓi adama ne yinno humpitade neɗɗo ene yinno kala ko waɗi yo yaaj yo tin so tawi koko nafata kono neɗɗo e yiɗano ko waɗata ko so moƴƴani yo sakti yo yaaj e nder leñol men sen daɓɓikinnoma eɗen jogino ko nogo tabalde wiyete ko jayde tabalde nde joguinoɗen nde ko ɗum wonno ko noddirta yimɓe ɗum wonno ko habrata e sifaji muɗum jaam jamalun e so tawi wolde dawi jaam o inde cuddungu batu e ko nandi hen jamalun o ko kañum tintintuno to banggue mayde e won rafiji e won gueɗe jolle to banggue goɗɗo o koto banggue golwole jambareɓe yanama yimɓe dahama e ko nandi hen wadde nde tabalde fewna ha gasi ha laaɓi jogui ko cabbi so tawi neɗɗo heeɗima tabalde dilli tan fof keɗoto so woni cabbi ha sappo naggam o wiya ko jaam so tawi woni cabbi naggam o ande ko mayde ko tindinde won mayɗo so tawi ko tabalde fii cabbi naggam o ko jangu waɗi ko dahodiral waɗi won honaɓe ne jeehi wadde ɓi adama ne yinno humpitade koye ɗo ɗum gonnoɗen ha noon nde radio ara meɗen ñande wonde ma heɓɓo yañade goho e costo radio ingénieur italien costo hedde 1895 o waɗi ko wiyete ko radio kono ko radio wondugo e ko wiyete ko e fil caggal muɗum ingénieur goɗɗo mo ganduɗa eɗen gandi dande muɗum ko dande wonde fayida nde yiita ɗum kañum waɗi hen radio ko wiyete ko sans fil tawi ko italienajo ha waɗi compagnie muɗum ma e garto hen e nder Afrique enen ko AOF Afrique occidentale française caggal nde moɓodira Berlin waɗa Afrique fecca Afrique équatoriale française Guinée Congo Brésil woni 16 mum enen Afrique équatoriale français gonɗen 16 mum ɗo e nder leydi meɗen hono Sénégal wadde guila Saint-Louis eɗen gandi radio fuɗɗi ko wiyete ko saktede toon gaga e 1923 Afrique du Sud wiya kañum idi dañji radio e nder leyɗele meɗen Afrique caggal muɗum ha 1950 radio saha e nder Afrique ha yettoyino 60 nde keɓɗen ko wiyete ko indépendance gogo biyeteɗo Giglio Marconi mo ganduɗa ko italienajo ingénieur nden yiiti waɗi société biyeteɗo Marconi compagnie dande mum mawni yaaji no feewi kono noon sen garti toon to Pennsylvanie e dowlaji denduɗe Amérique e 1895 radio iɗi toon wonde sen garti radio e nder ɗo henna e nder nde mbiɗen nde Afrique occidentale française radio fuɗɗi ina haale kono ko tubakoɓe joguino ɗum tubakoɓe gaddirno ɗum ko banggue jagguitagu laynude diine mumen ɗemgal mumen pinal mumen habtade diine l'islam gonnoɗo jangde men diine arabe wonnode e gueɗe goɗɗe banoɗe noon caggal muɗum nden yeehi ha e nder 4 commune nde mbaɗa nde ɓeydi yaccinede e nder leyɗele meɗen wadde caggal mum ORTS sosa office radio division télévision mo Sénégal sosa caggal mum radio division waɗa kono gartande RTS watta nde radio télévision sénégalaise waɗa nde tawi ganti koko wiyete ko indépendance dañama ko wona ɗum koyɗen gandi en dañini yimɓe mawɓe waɗɓe fayida no feewi nden radio Sénégal dañama won radio woto kañum wotno e on saaha kañum habrata kañum tintinda ko kañum lawɗinta e tawi ko ɗemgal fayse e ɗemgal jolfe e ɗemɗe pulaar seeɗa seeɗa ina mbaɗe hen ha yetti 1994 ko ɗo dañƴen ko wiyete ko radio ji cakti e nder leydi men Sénégal Senghor ha gayni 60 ha 30 décembre 80 ko radio ngo woto woodi ko kalɗen joni ngo ha télévision jokki hen dañi doole hedde 1972 1994 nde Abdou Diouf ƴetti laamu ha 94 ko nden radio privé fuɗɗi dañede tawi ko Babacar Touré Sud FM fuɗɗi waɗede 94 e nder 98 sen belama ina wayno ko nden kadi radio ji ɓeydi yaaji sabu caggal radio Sud FM rewi hen ko radio Dunia rewi hen ko radio Nostalgie FM rewi hen ko radio Walfa FM
wadde ko nen fuɗɗi yaccinede ha amaka daña ha union de radio min ganduɗa ko communautaire cosa ɗum ko hunde mawde wonde fayida no feewi hande o sénégal ene jeeya e leyɗele caggal leydi mali nde idi yañude ko wiyete ko hono radio communautaire sénégal ne jeeya e leydi ɓurdi hewde hande radio ɗo e leydi meɗen ha ko ɗum saabi wellitade nde yetti hande ɗo wadde dole ɗo radio jogui wallude diine walla dawgol habto balboniyangagal layna wone gueɗe sénégal ina yaa hen yesso to banggue potagu wadde ñalawma ko fati radio so haalama enen fulɓe eɗen jogui hen gueɗal holko saabi mbiyen nde kalɗen nde radio fuɗɗi ɗo e nder leydi men sénégal ko pullo tan jennoɗa gaynako jagga nga e muɗum yeeya sooda radio guila radio bitoɗo philippe buuɗal en radio bitoɗo hono soni radio bitoɗi panasonic radio ji goɗɗi kañen gonno ha heewi e on saaha sa ƴeewi nden radio mauritanie e 1958 guila indépendance sowata o dañede nden radio mauritanie wonno ko Saint Louis neɗɗo ina sooda radio tan taw o soodan taw ko wiide beele aɗa jagga Amar Sarr beele aɗa jagga Samba Diop walla mbeɗa aɗa jagga naggam o wadde yidde fulɓe radio koko ɓooyi ha ko ɗum saabi gueɗal ngal ɓe dañno ɗo wona gueɗal togosal ha hande pullo e capato jiiɗa kumpa so safamɗiɗo potti ko adi foof ko namnade holko kewi to gonɗa to ha arte calminali men enen calminali men ko namne ko mbaɗa jaam waali to gonɗa mbaɗa jaam fini toon mbaɗa jawkal no hiisi mbaɗa ɓesgu men no deeƴi ko namne e jaabowoji ko ɗum saabi nde radio nde natɗen e nder hen tedduɗen hen kondiɗen hen nemiɗen hen ngal ɗo dawal ko ɗo kanneten ha lawgol ngol so allahu lamɗo jaaɓi